محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله من ذلك يدبر لكل أمر طرأ له نعم فيأخذ ما أخذ صوابه نعم ولا يفعله إلا بعد نضجه نعم ولا يسرع فيه ceerno wi fa amma fitnatu tawi ko ƴoyre alhaji ali e haqqilantagal makko نعم fa huwa radiyallahu ta'ala anhu نعم wi fa huwa alhaji ali radiyallahu ta'ala anhu نعم ceerno wi tammul aqli ko timmuɗo haqqille asilu ra'yi ko lassolinɗo feere feere makko نعم ko feere lassolinde musibuhu نعم kadi ko peewɗo feere feere makko fof ko feere feewde ceerno wi la yusabahu نعم o nandataake hay gooto nandani e makko نعم wala yu jaara o dogdataake نعم course waɗede danno fi hadal maydani mbuɗolof نعم ala wonto dogdata e makko kay wona e ɗeɗo geɗe tati نعم to haqqilantagal to ƴoyre to feere نعم ceerno wiya hay gooto nandani e makko to نعم wala yu jaara fi hadal maydani mbuɗolof نعم hay gooto suusa dogdude e makko e mbuɗolof نعم haqqille ƴoyre feere ala o wi ɗum waɗi dogdunoɓe e makko ɓe نعم to banggue haqqilantagal e ƴoyre e feere wa hada fihi kasaba sabbi نعم ɓen katano ha dogdi e makko oy kono kanko ƴefti ko wiyata kuɓeeri ko نعم kasabu sabbi woni kuɓ نعم tawi ko polgu wonno foɗodirde oy kanko ƴefti kuɓo wona ko baɗuji pettete نعم goto fani nawde kuɓ tawi ko poɗodiral to banggue haqqille نعم e to banggue feere e to banggue ƴoyre oy ko alhaji ali ƴefti kuɓ ala mo foti ɗum wiyete kasabu sabbi نعم anta alladi jarayta نعم أرباب النهى فسبقتهم سبق الجواد نعم وفلت عنهم بالمؤلى الأسود وذوو الغناء لهم محاسن جمة لكنما كسب السباق المعبد وني ودو كسب كسب وني كوب o wi o dogdataake hay goto o nandani نعم sa dogdi e makko de o wi kanko ƴeftata kuub نعم ceerno wi qalla ma yalhaquhu halalun نعم famɗi ɗo juumre heɓtotomo o fewja feere tan o yana heen e juumere e juumre نعم walla haqqille makko nanga huude walla ƴoyre makko taw wona noon fonno waade نعم o sanza feere o wayla miijo o wi ɗum heewani نعم qalla ma yalhaquhu halal نعم o heewani defuji halal woni defo yahkumu ma yafaluhu نعم ko golli e hoore makko ko نعم kono mo ñaabata e goɗɗo force no mbamini نعم ko noon mbayata kala ko o ñaawi e goɗɗo ko ɗum o gollata kala ko o golli ko ɗum o ñaabata e goɗɗo yahkumu ma yafalu ceerno wi min zalika ne heen نعم yudabbiru li kulli amrin ɗar alahu نعم kala huunde jolandemo a yiyat on e fewjude yudabbiru omo fewja نعم kala huunde jolandemo o ƴeewa feere ndeɗo huunde holno waɗata نعم haa ɗum gasoya e dow jam taw defo ala heen نعم taw juumre taw puural ala heen yudabbiru ceerno wi fa yaahudu ma ahada sawabi نعم o nanngata ko laawol peewal no ɗum feewirta ɗum waɗa yiɗa wadde huunde نعم huunde nde wasa feewoyde نعم wiye ko an wanno ni wona neɗɗo keñotoɗo نعم yew ko ceerno haalata ɗo ko wala yafaluhu kala huunde jolandemo نعم o gollata ɗum illa bada nadjihi sowona teggal nde ɓendi koma o fewja o miijo o micco o miijo o micco hay ceerno no wiyatno alhaji ali no wiyatnomo نعم miijo temedere golla gotol ceerno mouhammad hunde so jolanima miijo hen laabi temedere golla hen lawol gotol woni a yawata juumde نعم kala ko jolanimo نعم o miijo hen o fewja hen wala yafaluhu o gollata ɗum tawde نعم illa ba'ada nadjihi so wona caggal nde ɓendi نعم koma togge defe ha ɓenda نعم nde fuɗɗo gollu ceerno wi wala yusri'u fihi o نعم heɗata ɗum waɗi jumre nde heewata نعم o ceerno wi mo famɗi defoji walla mbiyen defo ala نعم ceerno wi wa mata qamadi fi'lihi نعم fala yarji'u ɗum waɗi so felliti gollude huunde yatira caggal ala
faama so felliti gollude tan ya anndu nde huunde ko miijima o miccima ko onon ngoni ngannda taw miijunoma o miccima haw anndi ko ni tan foti waade ɗum waɗi o yatirta hen caggal fala yarji o yatirta caggal illa bada itmamihi o gollat hunde nde kay o yaha e mayre ha o timminade kadi ko ala ahsani haalin ene ɓuuri moƴƴirde alhaali nde wonno ko joom dental mo sinci wuro makko feroɓe ne ngara andi joom huma waya noon ma gona kaƴƴilɗo gona ƴoƴ te ko foof en garata e makko ɗum waɗi ceerno wi wa yastahriju bi lubbihi wa fitnatihi lubbal kalami min al mukhadabi wa yastahriju bi lubbihi wa fitnatihi haqqille makko e ƴoyre makko o yaltinirta lubbal kalami min al mukhadabi mukhadabi mo huccodiri mo ewnodiri omo haala omo haalde e mum ay on koye haqqille makko e ƴoyre makko o andata o ko haaldata ko mbele ko gonga walla wona gonga lubba woni ko laaɓi alkalami haala oɗo ko haali ɗo ko pop ko laaɓi hen e ko laaɓani hen lubba woni ko laaɓi ko koye haqqille makko o heftirta fayataharra jiya omo eɓɓa omo hoddira sirqa hu gonɗugol mo haaldata o wa kasiba hu e nder on ko haalata omo ndaara ɗum kanko alhaji aali neɗɗo so tawi omo haalda e mum koko deƴƴi ko toon o faamata ɗum wona ɗo haalata ɗo de koko deƴƴi ko haalaani ko ko toon o faamata minal bukkaɗe omo jogii on haqqille ceerno wi ɗum ne wala yohɗi o fi dalika o juumata heen kala mo haaldi so gasi o wiya ɗum ko kaalɗa ko ɗum ɗo wona goonga ay ko kaalɗa ko ɗum ɗo woni heen goonga joomum kadi qirro ɓe wallahi ceerno no mbiɗani ko noon wala yohɗi o fi dalika o fuurata e ɗum wona puurowo e ɗum ceerno wi ya abalahu aqluhu albaɗila haqqille makko no salanomo meere ɗum tan o sali fenade e meere saɗa haalda e makko harluɗo de ɗum waɗi kala mo ewnodiri omo haalda e mum yo harluɗo de so haali tan o famat mbeɗa ko gonga walla wona gonga haqqille makko no salanimo meere ɗum no ko min awwali wuhlatin gila départ so on kuccodiri tan ɗo départ ɗo tan sa fuɗɗima tan addi probléme tan a haali ko gonɗani tan addi caɗele waya mujjuhu sam'uhu nanɗe makko no wukkita no nefa neɗɗo so haali konngol ngol gonɗani walla no haala haalaji dayiraji o jaɓata ay waya mujjuhu sam'uhu ya balahu aqluhu albaɗila haqqille makko jaɓananimo meere woni fenade ay hayyanoji ɓurtuɗi ceerno wi alhaji ali jaɓatano ɗum haalaji dayiraji bolle puyɗeji yanoji ɓurtuɗi o jaɓatano o wi yano alhaji aali fof ko wiide seydi sow walla eyi ceerno mambaɗa ko yi oɗo cooso eyi cooso o jomum saɗi ko weññi tan witan ko cooso ay ɗum waɗi ceerno mawɗo radiallahu taala anhu omo yanotono sosoɓe te ceerno ko mba yettete ɓe joɗodirta koye jalluɓe kono o yano sosoɓe nde wonno alhaji aali ne yanotono sosoɓe ɗum woni sababu o wi noon o yanata ko jalluɓe ceerno ibrahima diallo ceerno ibrahima diallo ceerno jaɓata yanade diallo omo yanata noon yettode kan o wiyatno seydi kan kono nan taw wiya seydi diallo eyyi o yanatano ko diallo kono omo yanatano kan omo yanatano kadi sosoɓe sababu o ko alhaji aali ne yano sosoɓe o wiyanoji alhaji aali fof ɗum kono yanoji ɓurtuɗi no goto mi waɗata sahani o wi o jaɓata ɗum kanko ya balahu aqlu haqqille makko no salanomo albaɗila min awwali wuhlati gila départ o jaɓata waya mujjuhu sam'uhu meranteje fenade yanoji ɓurtuɗi nanɗe makko no wukkita nanɗe makko no nefa ɗum wayno tuutat ɗum ni sa ñaami hunde ani si wona tuutat nanɗe makko ko noon wayete wa yatasawwabu sahibahu in kana min ahli lgabiliyati joom merantejo o joom yanoji ɓurtuɗi o watta ɗum e laawol so jaɓi koye ɗum ayi ka juulɗo juulɗo e suɓa ko haalata juulɗo e haalat goonga juulɗo e haal ko naftorte juulɗo e usfudayirayti haalaji belaɗi way tasawwahu sahibahu in kana min ahli lgabiliyati waktasaba bi aqlihi wa hifzihi wa tajribatihi kathiran min al ulumi
ceerno wi waktasaba نعم alhaji aari faggitori kasiran ko heewi min al ulumi e gande نعم o dañi gande kewɗe o faggitori ɗum bi aglihi ko haqqille makko oɗo mo kalten wa hifzihi نعم dengol makko wawde mo kaptude wa tajribati e jarribagol makko ko ɗum o dañiri gande kewɗe te hanki en kaali نعم wonde nde woni jaay kunda ko jangi toon heewani te noon galɗe ɗe fof omo wawi نعم oɗo haqqille mo cifroɗen ɗo e nde ɗo ƴoyre ɗum o heftiri kasiran ko heewi minal ulum yantude heen noon e barkeji seeremɓe ɗi o haalno hanki ɗi barkeji dufɗi e makko ɗi ceerno wi hatta ta haqqaga ha o yenana o laaɓa o haƙoƴini tanasubal hissiyati wal manawiyati ay ɗi ɗiɗi tesko ɗi hissiyati e manawiyati wona mbiɗen ko uluma gande gande hissiyat e gande manawiyat ta haqqaga o dañi heen haqiqa gandal co'etengal yimɓe pawe hen guitew men e haqiqa gande cuuɗiɗe fof o yanana ɗum o hepti ɗum joni noon o haala joni gonɗen koye haalde fodde ko feeñi koye hissu woni ko so'ete ha o gayna kanko ceerno koye ɗum woni ko yimɓe pawe hen guitew men alhaji ali waɗini waddama ni en pawi hen guite men joni noon ko suuɗi manawiyatu o ɗum ɗo natanma hen o haala haqqille makko jarribagol makko e ƴoyre makko o hepti kasiran min al ulum ko heewi e gande gande noon ne jogui hissiyatu ne jogui manawiyatu ne jogui gande peeñƴe e gande cuuɗiɗe fof noon o hepti kadi ha o haƙoƴino o yanana wonde o ɗigginiɗe e gande hissiyatu e manawiyatu ko e haqqille makko ko e jarribagol makko o andi ilma tawarikh wa alima tawarikh walla wa ilma tawarikh كثيرا من العلوم حتى تحقق تناسب الحسيات والمعنويات وعلم التواريخ تاريخ والهجي اللي عندي تاريخ الهجي عالي كان كو عندي تاريخ سبي ونا يم زمان مكو هودي زمان ولا غاتان نكوجي مكو tan ceero wi ko aduna o fof kadi fof non may ngaro e dame mum leƴƴi ɓennunoɗi kala hen woto o haalanma tarikhaji mum koye haqqille makko o heftiri e ilma tawarikhi andude tarikhaji hatta sara ceerno wi ha o wattindi imaman ko almami to andude tarikh andude gande cuuɗiɗe peeñje o wi toon ko almami ko ñemtinteɗo wiyatiri almami ko ñemtinteɗo ceerno wi yurja'u ilayhi kanko woni ruttorde kala ko majjuɗa e tarikh ya e alhaji ali sinuwa en kam endo en kam arabeɓe kam ko majjuɗa fof rutto kanko wiyete marja kanko woni ruttorde kanko woni almami ko majjuɗa e tarikh fof are makko imaman kanko woni almami yurja'u ilayhi mo ina rutte e mum ɗo sagga fof kanko saggitoyte to banggue gande peeñƴe e cuuɗiɗe e andude tarikh ceerno wi fa kana yusahihu badaha bi badin yusahihu omo satto badaha yoga e tarikhaji ɗi o sattoro ɗum bi badin e yoga kanko de sattorto haqqille makko kala tarikh mo andi walla mo nani walla mo yina windi kanko sattorto ɗum haqqille makko wa yulhiqu o ƴenguitina qid'atan bi qid'atin kala morso o ɗakka ɗum e morso muɗum so hoddirama ɗo joni nde deftere no windi ɗo tarikh no windiri ni omo andi ɗo wonko gonɗi omo andi ga won hen ko gonɗani ɗo ay oɗo coupon ko gonɗi ɗo ko e ko gonɗi ga ko o takkoni o reggodira ɗum ko gonɗani ko o mom taw itta ɗum o yulhiqu o ƴenguitina qiɗa tan taƴitinde bi qiɗatin ko boni ko o itta ko gonɗi ko o rendina wa yusaddiqu omo gonɗinira mukhbiran bi mukhbirin kabruɗo omo gonɗinira ɗum e kabruɗo goɗɗo o haali teɗiɗo ɓe fof no andira nunɗal wonde kadi ko haalno ko gonga wiyama kadi ko mukhbiran kabruɗo omo gonɗinira mo bi makhbarin e habrirde nden o habriri ni so won kabruɗo hunde o ƴeewa on ɗo o habri ɗo ene o habriri ni koye ɗum o gonɗinta omo jogui on haqqille wa qissa tan omo gonɗinira qissa bi qissatin e qissa
sa haaldima joni qissa ko kalanɗama ko omo gonɗinina ɗum andudema on qissa noon to deftere nangam walla kaari haali ɗum taw ko nunɗuɗo walla kaari waddanoma noon ko heñatako de o yawata gonɗinde neɗɗo mo jogui on haqqille ɗum ko wiyete so haala ñawi yo nanɗi cellu kanko noon o wano omo joguino gonɗinirta habaru omo joguino gonɗinirta qissa tawno mo andi tarikhaji noon ceerno wiɗo wa alima tawarikh omo andi tarikhaji wa yusaddiqu mukhbiran bi mukhbirin wa qissatan bi qissatin o heɗoto kala neɗɗo mo jaɓa heɗade wa ya'khudhu min zalika o ƴetta hen noon o ƴetta hen ma asbaha sidqa ko nandi e gonga ko to qissa to e to tarikh to e to habaru to ko nandi e gonga aw tawatara walla ko ganduɗa so rewdama so rewidama tan andata ko ɗum woni gonga ɗum o ƴeftata hen o rewindo ɗum hatta alima sahihahu ha jiya o anda hen ko selli wa dafa o dunta o itta o momta alilahu ko ñawi hen ko sellani ko kanko mo jogui on haqqille ceerno wi firasatuhu fi kulli shay'in musibatun wa zannuhu fihi muhiqqun bi kathrati tajribatihi wa shiddati hifzihi qad istawa fi hadha الأمر الشرعي الديني والسياسي الدنيوي فراسته ونجوير مكو يعني نجوير الهجي في كل شيء مصيبة جوير مكو نير فيدا تايكو كورال نفيدا اكلا هو omo ƴoƴani kala hunde mo andi hunde ɗo rewanta ɗum ha o heɓa ɗum tawi ko foti naftorede tawi ko foti moƴƴitinede tawi ko foti duncede mo jogandi ɗum ƴoyde firasatu fi kulli shay'in ceerno ko kala hunde musiba fi kulli shay'in ƴoyre makko ala hen ɗo juuma ceerno wi wa zannuhu sikki alhaji aali fihi e kala hunde mo hiƴƴun o wi kala ko alhaji aali wi mi sikku o wi wona sikki mo hiƴƴun ko haqiqa an ganduɗo alhaji aali aɗa heɗomo o wima mi sikku so wi mi sikki wona sikki de gandi ko haqiqa won wa zannuhu sikke makko fihi e kala hunde mo hiɓɓon sikki o ko gonga ko kawƴinta ɗum noon koli kasrati ceerno wi ko sabi hewde tajribatihi wa shiddati hifsihi sabi o jarribi o andu yimɓe ɓe o andu aduna o wa shiddati hifsihi e haqqille makko ono moƴƴiri ni eno renirta ni eno kaɓtirta ni ɗum waɗi kala ko wimami sikku a wawi ndentoɗa wona sikki de ko yenanede joni noon haade alhaji alin ko alliyankoɓe ceerno sono haalira ni sikkata mata koto banggue allah to tan ceerno wi kadi istawa fi hada na foti e ɗum ɗo noon ko kalɗen haqqilantagal alhaji aali na foti hen al amru shar'iyu diniyu hunde shar'iyankore hunde diine ko ni o waye mum ni o waye ƴoƴande ɗum wasiyasiyu dunewiyu hunde adunayankore hunde politique ni haqqille makko wayi hen ala ko majji ayi ɗum waɗi a siyasi woni politique addunewi ko ɗum waɗi o fewji ha o dañi titre foncier madina seydal haji ali ɗum wona haqqilantagal o yi sippiroji e caɗele e tampere guine bisaw no ɓittinira toon no faaɓi fof may ngaro e deftere ceerno sono haalnuma ɗum ɗo a hawete jeeyaɗo allah holno wawata rondorade ɗiɗo jargoyeji e ɗeɗo caɗele no fiira toon no riddira toon no tampinira toon ɗum waɗi nde o feri o siñci wuuro makko o waɗi feere ha o dañi titre foncier ɗum waɗi madina seydal haji ali ha ɗo jooɗiɗen ɗo na jooɗi e titre foncier no Touba jogori e titre foncier ni madina seydal haji ali ko noon moɓe mela hoɗa ɗon kala baɗɗo ko hawranani ɓe yaltat tan saabi titre foncier fof fiiri ko jeeyima ko an jeeyi ko an jeeyi hankkadi laamu wawa ko laamu hokkuma hankkadi ɓe mbawa firtata ko ɗum ne fodde titre foncier o to haaɗi to fof o siñci toon guure hirnangue to titre foncier o haaɗi woni madina alpha saadou ngon woni hirnangue madina alhaji
wono sinciɗo madina alpha sadou nam funnague ko guiroyero o sinci guiroye waɗɗon ceerno bocar worgo ko misra nam o sinci ɗon waɗɗon misra waɗɗon ceerno daraɓe woni worgo rewo ko darussalam e cham darussalam e cham ko worgo madina ha ganda ɗeɗo guure nam kanƴe fof noon ɗe lombi madina ɗum woni titre foncier o andi hay ko finande aduna ko finande politique te ñande mi fawnima ɗo banda ceerno nam ha omo haala jeeyaɓe Allah ɓe no tampinirte nam o wi ceerno ahmad baro en koni gonirno nguur ceerno hamme baba talle koni gonirno fuuta nam o wi alhaji ali koni wonirno ngam o wi gongani o ari o sinci ga wuuro makko o wi kono hay ɗum ɓe ɗaccani mo deeƴi nam wona en keɗima bando o wi hay ɗon nde ɓe ɗaccani mo deeƴi ko ayibaji tan ɗe haareede e fitinaji jamma e ñalawma ha o wi kanko e almuɓe makko fof ɓe tampini hay ɓen noon ɓe ceerno jofotono ɗon hay ɗon ɗo sinci ɗo ɓe goppaɗo mo o deeƴi ɗon ko haareji e fitinaji jamma e ñalawma ɓen ɓe goppaɗo mo o deeƴi ayi ko ɓen gaddanno fitinaji nde ceerno lomtiɗe ko ɓen gaddanno nde ceerno lomti alhaji ali lomtinimo kono wona madina seydil haji ali e nder madina seydil haji ali konngol ko gotol caggal alhaji ali ko ceerno goɗɗo ala ko e juuɗe makko waɗi koye tamande makko ɗum ne ko wuro madina ngo e guure alhaji ali sinciɗe fof no wiri fof ko noon kanko ñawata ɓe ceerno jofoto noon o sinci ɗon wuro makko ɗo kamako ɗo kono hay ɗon ɓe ɗaccani momo deeƴi kanko e almuɓe makko fitinaji jamma e ñalawma ɓen ɗon ko ɓen ɗum ne ma en jotto e ɗon ma en jotto e ojoji muɗum nde ceerno men neli ceerno men ceerno tijjani ceerno radiallahu taala anu neli mo kolda ya gila e nguuram ceerno de wimo sa yeehi noon ko ni eni ni eni ni eni kala ko nanɗa to mboɗo wiye toon ni eni ni eni muña ma en garoye audio muɗum mi anda noon somi yiiɗi heɗade audio o wi kadi ceerno ceerno mawɗo wi ceerno an Allah ne waɗi e ma gueɗal ngal ganduɗa ɗum rewani e am ɗum ko Allah tan waɗanma ɗum tagodi ma ndi jiiɗoma fof yiɗete ɗum waɗi ya sa yeehi ay ɓen ɗon hamminnoɓe kamɓe no mbawi kamɓe fof ɓe garta e juuɗe ma nanguinaɓe lawol tijjani hannoɓe mi deeje madina seeɗa haji aliɓe won ko Allah waɗe ma an ceerno ahmad tijjani ceerno o wi ɗum bo min rewani e am ko Allah tan waɗi ɗum e ma ko noon tagoriɗa neɗɗo yiyatama añma ceerno wimo noon ɗum ngal gueɗal nan ɗon o wi ko wona ɗum ko mamma ceerno Oumar Touré kadi eɓe jiɗi ɗum maɓe jiɗira sababinde ɗum min noon ɗum ala e am ko ɓe cali kam ko ɓe tampinanno kam ko ɗum ko Allah waɗe ma ko min ala e am te ɓurnoɗo tampinde o ñande mi joofimomo ɗo ha o darni yimɓe makko ko ɓen kujjanno feroɓe ɓe kala ferowo hujjire ceenal fembe on e hoore mum nde mawɗo o ceerno nanguinimo lawol tijjani ceerno ceerno tijjani ceerno o nde ɓe garti ha ɗo ceerno en jankiti lawol ngol ceerno mawɗo welti neldimo oto neldi oto ha Kolda kanko on ɗon mawɗo o adda ha ɗo ma en gar ha keɗoro ɗum ma en gare ojo ha keɗoro ceerno men ceerno tijjani ceerno oɗo no ceerno wiɗo ni hewɓe mabɓe jaɓɓimo toon gari jaɓimo te noon ko ɓen pandanno ceerno ko ɓe mbino ceerno wonata Madina ko ɓen nelanno kawlaknajo o on nani ceerno nan haala on ɓe narandi kawlaknajo ari kawlaknajo ari wi min komi tanum Cheikh Oumar ceerno an holko mbatta ɗum mbiɗa ko an lomti alhaji ali aɗa jogui on martaba aɗa wawi lomtade alhaji ali joni jalta wuro ngo walla mi fiima nayi banda ceerno he ceerno haala joni jalta walla junggam ngo ɗo jettumi aɗa wawi lomtade alhaji ali ceerno wimo min mi wiyani ko min lomti alhaji ali e galle mum walla e wuuro mum walla e ɓesgu mum walla e jawdi mum ko lomtimi alhaji ali ko ɗum woni koye am alhaji ali waɗi ɗum koye am somi jooɗima mi jooɗoto hen somi yeehi mi yaada hen ko noon kadi alhaji ali wi o wi wa amma ko mbiɗama nde somi yahani a piya kam o wi aɗa ka gorko tan komi gorko ɗum ko en cippirat tan mbawɗo fof tan mbiɓa ɗum ne banda ceerno he ceerno mbimomi ala tede on ko nelanaɗo gila Kaolack ɓe nelanimo gila Kaolack o ari ala ko ɓe gaddirimo so wona yo yaltin ceerno
ceerno ma wi wonde aɗa fiyami ala ka gorko tan komi gorko ɗum hay ko hen cippirat tan mbawɗo fo tan mona kañum nden ɗon fedde ɓen ɗon ceerno en ceerno ma tijjani ceerno limo yeyi toon ko heewi maɓɓe o tuubini ɗumen ko nangi ɗo ko julɓe ni ko julɓe wona heferɓe kono tan jaafni tuubi ko waɗanno ko nangi kadi lawol tijjani ɗon ɗo hunde fof ko ma sellitinde min somi nani yimɓe ɓe ne mbiya Madina Alhajinaɓe dibbi ceerno mi annda no mbayatmi ni e ceerno no wayanno yettude ɓe ene wayanno mantude ɓe no ɓe mbano wallude mo hayde kumandan o wimo hankkadi ñawone gasi yaltu ya kala to jiɗɗa kanko ceerno na e bandaji he o wi tan yimɓe ɓe mbi ko Madina Alhajinaɓe gaddi jeenaari ɓe mbi wonde Madina Alhajinaɓe kañum en jeenayi kumandan o ɓuuri wonde ceerno ɓuuri ha ɓocci hankkadi woni ko ɗum haaldete ñawore nde bonnama ko Madina naɓe mbaɗi kamɓe cuuɗi ɓe dokki jeenaari ha ceerno Mamadou ɓoccito ceerno ne haala ɗum o ɓe cikki ko Madina naɓe mbaɗani kam jeenaari pour ɓe ɓoccito ɗon no wiya ko ɓen ndiddimo ɗum waɗi so tawi haala ñawi yo nande ceeɗi toon kay ko jam tan meeɗi wodandema toon duuran fof meeɗa waɗe toon e nder wuuro he sinno ko noon kayno tarikaji ɗi kabirta ɗi mbinomi ni ɗum wawi yaada to wiyaɓe omo adda rugi Alhaji Ali walla omo addana e asmamo hokka ceerno Ibrahima Diallo walla omo ruttito tan o maha rawde Alhaji Ali kanko rawde Alhaji Ali ɗo e toon kadi kala dokkirteɗo kanko hokkirta kala ko fewjete ko kanko yimɓe ɓe ndentaki ceerno wi ɗum ne haqqilantagal makko e ƴoyre makko e pinal makko o wi wata sikku koto al amru shar'iyu diniyu to banggue sharia e banggue diine o wi ala hay politique no neɗɗo foti wurdire oɗo aduna omo joguini ɗum haqqilantagal hebde mo titre foncier wona ko weeɓi de woyi kay ko galle ma kono wuuro e on zaman weeɓani de ɗum waɗi ceerno wi fa kana muktadan bihi fi kilan nawayni fa kana Alhaji Ali laatima muktadan bihi ko ñemtinteɗo hen fi kilan nawayni e façon ngaji ɗiɗi fof to diine e to politique aduna o wi toon ko almami o dogdata ko hay goto wawa yaddude makko ceerno wi wa aqarra lahu bittaqaddumi ɗum ne qirranimo omo daɗi hen fi hada eko kalɗen ɗo ko al muslimu juulɗo wan nasraniyu e chrétien wa aqarra lahu bittaqaddumi fi hada al muslimu wan nasraniyu julɓe ɓe qirrima ko daɗɗo to banggue sharia to banggue diina chrétien ji ɗi qirrima kanko daɗi to banggue finande aduna o sabi no funtiriɓe ha o dañi ɗum ɗo titre foncier eno o haaldirte maɓɓe no funtodirte maɓɓe ɓe gandi o no andi politique o no andi oɗo aduna no wurdirte kamɓe fof ɓe jaɓanimo haqqilantagal makko wona julɗo o wona chrétien o ceerno wi la yanhallu ra'ayuhu walla la yanhallu ra'ayahu wala yarji'u amma hamma bihi ceerno wi feere makko o firtata so fewji ɗo hunde nde wonno en kaali no naane o heñatako kala ko fewji wadde o yatirta hen caggal wala yarji'u o ruttata ko amma hamma bihi Alhaji Ali kala ko himmiri yatirta caggal ala e mbimo aha ceerno wi ɗum ne walaw ata alayhi min azamani ma ata kala ko miijino e kala ko himmirno hayso ari hen zamanu juɗɗo mon haala maɗum joni duuɓi sappo tawde o haali ɗum de mbaɗe anni waddanangam o jooɗi ha wonde duuɓi sappo war sikko o yejjiti o waɗat ɗum tan walaw ata alayhi min azamani ma ata hayso duuɓe kitale ɓenni hen hatta mo wadde ko miijino ko ceerno wi ida kunta maahu sa wondi e makko ceerno haalata ida kunta maahu sa wondi Alhaji Ali jiya yushiru laka o joopanoma fi kalamihi e haala makko e haala makko jiya omo joofo annahu yanwi kaza wa kaza wima mo andi wadde naggam o wone joofanadema ɗum
ceerno wi fa taggudu jooɗoɗa ba'da zalika caggal ɗum caggal ɗo haallanoma ɗum de jooɗoɗa ashra sinina duuɓi sappo nayi duuɓi sappo aw asyada walla ko ɓuri heewde duuɓi sappo fata zunnu an bom cikka annahu nasiyahu alhaji ali jiti ko haalno ko aw tarakahu walla o woppi ɗum hankadi yalti e makko o wi tan ha lawol gotol tan fatarahu jiyamo yaqumu omo ummo fatarahu yawman ha ñalawma goto jiyamo yaqumu li fi'ili ma ganna wa jiyamo ummo yidde gollude ko andino ko teno haali ɗum de faade joni ko duuɓi sappo ha cikka o yejjiti walla yalti e makko ndeke kala ko fewji e kala ko o miiji ya andu ko yaawi leeli o waɗat ɗum tan ceerno wiima yarifu ma yahsunu li kulli cheyin omo andi kala hunde ko moƴƴanta ɗum ko ɗon o rewnata ɗum waɗi ko nehowo bawɗo nehde fa yastamiluhu fi dhalika nden hunde ko moƴƴanta ɗum ko ɗum hutorto no sifori fof ɗum addannoma jogade ɓoggol caali jogui ɓoggol caali omo andi on saaha yimɓe ɓe ko ɗum noon nehirte e on saaha ɗum woni maslaha hande noon ɗum woni koye iwde e zamanu fof no addirta e zamanu fof no feeñirta Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke